ko futi golloɓe temedere e capanɗe jeegom e ɗiɗon gone hanɓe yoppede iwde e golle e lewru jeɗɗo ɓordu nde hitande ujunere ɗiɗi e noga e go'o e mabɓe defoɓe daraniɓe ndenago moƴƴintinoɓe mobilaji daraniɓe laaɓal e ko nandi hen Gaston Mendy ana tawa e mabɓe duuɓi noga e go'o omo golla e leydi d'accord de conference yela makko hannden yo heɓude golle goɗɗo ɗum saabi mo tawama e nde hawrinde hakkunde golloɓe e gollirɗe. J'en ai pas mal parlé avec d'autres entreprises. mi haaldi hen e entreprise aji kewɗi goɗɗi ina wawi wonde minen sukaɓe hewɓe wonɓe e OFS ɗum ko yiyande moƴƴude so tawi neɗɗo ummima gam darnude golle ɗum ko fartange wonande moni kala nangude ɗum. Il y a opportunité, il faut le saisir. ko ɓuri gollirɗe capanɗe jeɗɗi leydi Sénégal noti ngal kawrital ngal imade mum yo yewtidinde ɓe golloɓe civil en jeeyaɓe Sénégal wonɓe e leydi d'accord de conference ɗe gollirɗe ana nanga ɗereji ɓe golloɓe ƴewde homo hen ɓe mbawata ɓamude janggo e janggo. Guillaume Bastide yo keƴƴaɗo gollirɗe GFL. C'était une très belle initiative, l'occasion aussi. Ko ɗum fartangi ngam hebde candidaɓe ɓe konunkoɓe France kebli ma ɓe mbaw ɗaɓɓoyde golle kese e yiyande amen ina moƴƴi ƴettude ɓe yimɓe golle. Et pour nous c'est une vraie opportunité de recruter ces personnes-là. E wi ardiɓe kono France immade mabɓe yo ɗowtude ɓe golloɓe fof ɓe totte hakkeji mabɓe ɗi sariya yamiri kasen ɓe ɗowte e heɓugol golle e le gollirɗe goɗɗe.